amma ba'd caggal yettude Allah e julde e annabi o sallallahu alayhi wa sallam nam e caggal bismade e caggal innitade nam aɗa andi fof adima tigi o bismima ndeke amma ba'du caggal bismade nam o yetti Allah ndeke amma ba'du caggal yettude Allah nam juuli e annabi ndeke amma ba'du caggal juulde e annabi tigi o innihima ndeke amma ba'du caggal innitade nam caggal yettude Allah bismade caggal bismade e yettude Allah e juulde e annabi e innitade nam amma ba'du tigi caggal ɗen geɗe ɓenni aananallahu yo Allah wallu min wa iyyaka walluma annene nam yo Allah wallu min walluma tigi masalan sababu waɗede deftere nde ko ceernajo goto ene wiye Cheikhul Makhraj nam on ko janguinowo sukaɓe Qur'ana kono wona jaaruɗo to banggue fiqhu nam ñaaguimo kanko ceerno yo waɗan ɗum deftere fiqhu nde ene wawa janginde sukaɓe ɓe janginta Qur'ana nam beele sukaɓe ɓe jangga hen diine mumen gila ko sukaɓe tawa soɓe mawni eɓe ndewa Allah ɓe ndewata Allah ko e gandugol nam diine janggete ko gila e cukako neɗɗo andata hunde ko gila hunde nde waɗɗaki ɗum nam ay o anda julde e ñawoji mum gila julde suwa waɗɗade o anda korka e ñawoji mum gila korka suwa waɗɗade o anda asakal e ñawoji mum gila suwa waɗɗade o anda ko dagi gila ko dagi masalan ha gila masalan ala ko harne makko nam anda ko harni gila hay hunde harmane makko tigi o jooɗo ɗo he tawa so hellifama o woni hankadi ne pawaɗo jamiroje tawa somo golla jamiroje ɗe o gollata koye dow gandal nam o wiyama ɗum ɗo ene harmi ɗum ɗo ene dagi tawa omo andi ɗum o dagi ko o waɗa o harmi ko o ɗacca nam koye dow gandal o fawi tigi so tawi wonti komo hellife ha hankadi ne jamiroje pawima e makko kale masalan pawima e makko ko nden o wiyata yo andu ko yamira e ko haɗa ɗon so andi ko yamira omo golla ko yamira tawata ko woppino ko yamira ko gila tawa ene waɗɗimo o waɗano o waɗino ko haɗa taw o wonduno ko anda tawa noon ene haɗano e makko ɗum waɗi o ñaagui kanko ceernajo yo waɗane deftere fiqhu nde omo wawa janginde sukaɓe ɓe o janginta Qur'ana ɓe beele ɓe ganda diine mabɓe gila koɓe sukaɓe tawa soɓe mawni eɓe ndewa Allah tawa dewal mabɓe Allah fawi ko e dow gandal joni noon kanko ceerno ko adi taw nde o waɗata ko ñaaga ko omo adoro taw duwanade hoore makko kanko jamiraɗo yo wat omo duwano gonɗo sababu makko wadde ɗum woni o wi aananallahu tigi yo Allah wallu min minen ɓe mbiɗa yo mbaɗane ɓe yo Allah wallu min wa iyyaka Allah walluma an ñaaguiɗo yomin mbaɗ o tigi yo Allah wallu min minen ñaagaɓe ɓe yo Allah walle an ñaaguiɗo o holko Allah wallata min walluma holko duwotomi yo Allah wallu min walluma duwotomi yo Allah wallu min walluma ala riayati wada ko e rende desde Allah ɗe Allah resdi jiyaɗo mum tigi kala jiyaɗo Allah ene jogui ko Allah resdi ɗum ɗum noon mbiɗo ñaago Allah yo Allah wallu min e rende desde ɗe Allah resdi min yo Allah walle alnene e rende desde ɗe Allah resduma yo Allah wallu min walluma e rende desde Allah tigi woni desde Allah ko terɗe jeeɗiɗi gonɗe e neɗɗo kalkoje annabi wi sallallahu alayhi wa sallam e renanam ema terɗe jeeɗiɗi mi defonoma aljanna ɗen terɗe jeeɗiɗi ko gihe ɗe goo noppi ɗi ɗiɗi tigi hunuko ko
tati nam woni ɗemgal ngal juuɗe ɗe nayi reedu ndu joyi farji o jeegom koyɗe ɗe jeeɗiɗi nam damuɗe jeyge ko jeeɗiɗi tigi ɗeɗo terɗe koɗe jeeɗiɗi nam kala hen tergal ngal neɗɗo woofiri Allah ene wonanamo sababu udditanede damal e damuɗe jeyge hawo tuuba damal ngal uddi nam ɗeɗon terɗe jeeɗiɗi noon woni ɗe Allah resdi jiyaɗo mum yo renan ɗum tigi deke noon yo Allah wallu min walluma e rende ɗeɗon nam min woni ala riayati e aynude wada'ihi desde Allah nam ceerno ko hisdi yo Allah wallu min kadi walluma ko hisdi e rende ma awda'ana e ko masalan wallinani en min shara'ihi e sariyaji makko nam yo Allah wallu min walluma kadi e rende e ko Allah wallinani en e sariyaji mum nam woni ko Allah wallinani en e sariyaji mum ko ene jogii ko Allah yamiri en ene jogii ko Allah haɗi en nam yo Allah wallu min walluma e rende jamiroje ɗe gollira ɗumen e rende kaɗe ɗe woppa ɗumen nam fa innaka ne an sheikhul makhraj nam innaka ne an ñaagiiɗo woni ñaagiiɗo o ko sheikhul makhraj tigi fa innaka ne an sheikhul makhraj nam sa'altani a ñaagimamami min abou mouhammadin nam biyeteɗo abdoullahi bun abi zayd al qayrawani tigi a ñaagimamami an aktuba nde windanmi laka wonan ndema nam a ñaagimamami yomi windane jumla tan jumla nam yomi waɗane jumla jumla ko hunde rindinde gueɗe tigi a ñaagimamami yomi waɗane jumla muhtasara tan tawa ko daɓɓiɗiniɗo nam tawa jumla o ko daɓɓiɗiniɗo tigi min waajibi tawa jumla o ko e baɗɗiɗi umuri diyanati e kuuji diine nam a ñaagimamami yomi windane jumla tawa ko jumla daɓɓiɗiniɗo tawa omo waɗi gueɗe baɗɗiɗe e diine nam mimma tan ɗiɗo bihil alfinatu mi waɗa e nder jumla he ko ganduɗa ɗemɗe ene kaala nam wa ta'taqiduhul ulubu tawa ɓerɗe ene piɓa nam tawhid billahi tigi koma ɗemɗe kaala ɓerɗe piɓa waɗanma ɗum e jumla nam wa ta'amaluhu jawarihu kadi mi waɗa e jumla he e fiyekuuji diine ɗe ganduɗa terɗe ene golla ɗum woni ɗoftereji tigi wama yettasiru e ko jokki bil wajibi e ko waɗɗi min zalika e ɗum mina sunani e sunnaji kadi caggal mi waɗanima wajibaji mi waɗanma ko jokki e wajibaji e banggue sunnaji min mo askadiha sunnaji tengtuɗi ɗi tigi woni witiri ko hen jeeya salatul idayni ko hen jeeya julde nangede nangue ko hen jeeya julde yarninade ko hen jeeya mi waɗanma ɗum tigi wa nawafiliha mi waɗanma kadi e gueɗe jokkiɗe e wajibaji e sunnaji e banggue nafilaji ay julde wolluha ko hen jeeya tigi sakkande tisubar fawana tisubar sakkana takkotan fawana kusuro sakkana jeeƴe fawana geeƴe julde naafilaji jamma ay ɗum woni wona waafi mi waɗanma ɗum tigi wara ga'idiha mi waɗanma kadi ko jokki e wajibaji e banggue gueɗe derɗaɗe woni ko rerɗa noon e mazhab malikin wa raka'atiyil fajir tigi ay fof kadi mi waɗanma hen shay'in mi waɗanma kadi e hunde min al adabi e to banggue neediji ko wayne neediji mawo jangguine ɗum masalan ha joni to banggue needi ñaam needi yarde e holno waɗirte ɗum waɗi mi jangguinma kadi e hunde e neediji ɗum woni ko shay'in e hunde min al adabi e neediji min ha e jumla he wo jumalin mi waɗanma kadi e jumla min usulil fiqh e lasliyeji fiqh e fununiha e cahe fiqh tigi ɗum mi waɗanma ɗum e jumla he ala madhabil imami malik ibnu anas rahimahullahu taala tawa fofof noon ko mbiɗa waɗanma tawa mbaɗanmami koye madhab almami malik hori on malik malik ɗi anas woni malik mo dewɗen mazhab mum o tigi sabu so neɗɗo ne ñaago yo waɗane deftere
o ñaago ho ko yo waɗane deftere e mazhab makko nam ñaageteeɗo yo waɗ oone ñaagetee yo waɗ koye mazhab mum tigi ndeke noon ñaagiiɗo o ko maliki yanki ñaagaaɗo o ko maliki yanki ndeke noon waɗanma deftere e nder mazhab men nam ɗum woni fof noon tawa kala ko mbaɗanmami ɗo e jumla he ko ɗemɗene kaala ɓerɗine piɓa woni tawhid billahi e ko ngannduɗaa terɗe ne ngolla woni geɗe jamirooje peeñɗe tawa ko baɗɗiiɗi e sunnaaji teŋtuɗi e naafilaaji e geɗe deerɗaaɗe fof tawa mbaɗantumami ɗum alaa madhabil imami malik nam tawa koye laawol almami malik holi on malik maliki ibnu anas tigi maliki ɓi anas woni malik mo ndewɗen madhab mum nam rahimahullahu taala yo allah yurmoo kanko malik tigi wa ɗariqatihi laawol malik noon woni ko mbaɗantomami ko kaalanmi ko ma a wondude tawa kadi e nder mazhab malikin o e hoore mum ko ma a wondude ma sahhala ko newi sabila e laawol nam ay mbaɗantomami ko kaalanmi ko ko e nder mazhab malikin kono e mazhab malikin e hoore mum mbaɗantomami kadi ko e laawol ɓurgol lewaade e nder mazhab nam sabu deftere nde ko sukaaɓe jannginte ndeke ko sukaaɓe jannginte moƴƴi ko yo newo foya ene ene heƴa haqqillaaji nam woni ma a wondude ma sahhala ko newi sabila e laawol nder laawol maali tigi ma askala e kala ko jiɓi min zalika e jumla he mi waɗanma ɗum min tafsiri e tafsir arrasikhina ñiiɓɓe e gandal nam kala masala baɗɗo iskal e nder jumla he mi waɗanma ɗum e tafsir tawa ko ñiiɓɓe e gandal ha laaɓa tigi wa bayani mi waɗanma e peññingol almutafaqihina ɓe ngannduɗaa ko faamɓe lima holko tagi mbiɗo waɗira noon noon mi waɗanma jumla o e mazhab maliki tawa kadi ko ɓuri newaade e laawol he tawa kadi kala ko jiɓi e nder jumla he mi waɗanma ɗum e tafsir rasikhina o bayanin mutafaqihina tagi mi waɗirde noon lima ragibta fihi sabu ko ndirɗuɗa e jumla o min ta'alimi dhalika lil wildani nam ko mbele aɗa janngina sukaaɓe tigi ɓaade ko sukaaɓe jannginteno la budda newne mbele newo faam nam kama tu allimuhum mbiɗa ko aɗa yiɗi janggindeɓe ɗum kamɓe sukaaɓe kama tu allimuhum kono ne nganndinirtaɓe kamɓe sukaaɓe hurufal qur'ani karfeji qur'an nam ayne jangginirtaɓe karfeji qur'an noon kadi jiɗɗa jangginirdeɓe masalan jumla o nam li yasbiga mbaɗirta ɗum ko mbele ene ado ila qulubihim faade e ɓerɗe maɓɓe kamɓe sukaaɓe min fahami e faamde dinillahi nam ene ado e ɓerɗe maɓɓe faamde diine Allah tigi sukaaɓe so jangginama diine geɗe koɓe sukaaɓe ɓe paamani goɗɗum so wona ɗum ay faamde diine Allah adima e nam hankadine ɗum hiɓindima toon tigi kala goɗɗum koɓe kalna ko wona ɗum ɓe mbawa ha jabde kala ko ade ɓernde ko ɗum jeeyi ɓernde so tawi ɓe gadaki jangguinede qur'an ɓe gada jangguinede ko goɗɗum ɓe pamna ɗum haɓe ƴocce ɗum ko ɗum tan ɓe gandi caggal mum soɓe mbiyama eɓe jangguine diine ɓe jawa ha faam nam hay soɓe faami hiɓintako tigi hiɓintako ɗum waɗi da'iman jiya famɗo ko wona diine ko kala ko woni julɗo kala ko woni dewowo Allah kala ko woni jahowo jama a yiyat meɗon haaldu tan o wima gonga ni ken julɓe gonga ni diine men ko l'islam diine men ko gonga vraiment ɗo kam tuba koɓe kiiden gonga tigi vraiment ɗo kam ne tuba koɓe kaldini ɓuuri nannade nam wona ɓuuri nannade ɗum ɓuuri nande tigi wona ene ɓuuri nannade ala ko ɗum ɓuuri nande ɗum ɓuuri famde tigi tigi nam ko même ko pour famnama ha fortonoma ko faami to ko weeɓani tigi won noon ɗum to adi nam ade ɓernde kanum jeeyi ɓernde nani ɓernde ko noon wayi nam ɗum woni li yasbiga nga ha ado ila qulubihim faade e ɓerɗe maɓɓe min fahmi e famde dinillahi diine Allah nam wa shara'ihi ha ado e ɓerɗe maɓɓe famde sariyaji Allah nam ma turja ko ganduɗa ene jorta lahum wonandeɓe barkatuhu barke mum so tawi famama adima e ɓerɗe tigi wo tuhumadu yette lahum wonandeɓe aqibatuhu wattande mum
ha ñaagi mama mi yimi waɗane jumlo o mbere aɗa waɗira ni sukaɓe ɓe dañira hono ni nam on sanga fa ajabtuka ila dhalik tigi jaabimami e wadde mbimi mi nani mi jaɓi nomi wat nam aɗa andi ko tagi mi jabde ko ñaaguiɗa kam ko ko tagi mi jabde ko ñaaguiɗa kam ko addanimi jabde bima rajawtuhu li nafsi walaka nam saabu mbiɗo jortani hooram min baɗowo o mbiɗo jortanima an ñaaguiɗo gonɗo sababu ha waɗa o mina sababi e baraji tigi sa yi mi jaɓanima ko ñaaguiɗa ko tan ko mbiɗa andi ɗum ɗo ko ñaaguiɗa kam somi waɗi mami heɓ baraji annene keɓa baraji nam baraji maɗi gustataɗi am ɗi ɗi am ɗi gustataɗi maɗi tigi saabu goto fof ko baraji muɗum banggue muɗum nam saabu min dañanmi ko baraji man allama dina allah nam ɓe dañat baraji gandinɗo diine allah tigi gandinɗo diine allah heɓat baraji nam haydara ustataɗum tigi annene kadi daña baraji aw da'a ileyhi nam yo diine allah andi tigi nodduɗo yo diine allah andi one dañat baraji saabu noddi yo diine allah nam saabu kanko baɗɗo deftere o ko andini hen yimɓe diine allah kala jannguɗo deftere nde wawi andi diine allah e kadi kala mo jannguɗo deftere o waajori deftere nde andi diine allah ko ɓen baraji nam gon so wonano on ñaaguimo deftere nde wattaki ndeke gonɗo sababu ha deftere nde waɗa yimɓe jangga ganda hen diine allah ndeke onne kadi labudde heɓa nam sa yimi jaabimama ñaagude nde ko mbiɗo jurti somi waɗi deftere nde mami heɓ baraji mi heɓa baraji min baraji gandinɗo yimɓe diine allah nam annene keɓa baraji aw da'a ileyhi tigi nodduɗo yimɓe yo diine allah nam andi